en puɗɗorima inde geno joom yurmede huftidinde e o duniya haydara nde ɗaccani. inde geno joom yurmede heerinde ɓe o jogori moƴƴande to laakara yo yeɗene ɓen. geno biɗo en e deftere mum teddunde wiyande qur'anil karim simore innirande nagge. geno wi woto jillodire goonga e fenande ha cuuɗon hen goonga tawaɗon gandi ko goonga cuuɗɗon. ñiiɓe e juulde dokke asakeje nangue e koppi nanguidon e ɓen nangoɓe koppi so oɗon juula. oɗon jamira yimɓe moƴƴere nde oɗon kaɗa koye mon. oɗon janga defte geno beton kaqqilta hen. so tawi mette kame sunu heeɓi on ballitroɗe muñal kame juulde. ene teddi e ɗum noon wallitorade muñal kame juulde teddanani ɓen hulɓe geno ɓe taccata keeri geno. gonɗi geno yettini ɗum annabi men mo jami kise ngoni. nelaɗo men nelaɗo e men jettinɗo nelal mum haydara mankani. yo geno jaɓanen julɗele men faade annabi men mo jami kise ngoni. en duwanima jinnaɓe men saabu mabɓe woni woodede men e o duniya. en jaari anduɓe men tumanen gandini en o diine l'islam mo cuɓiɗen. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique. dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambalɗon fulɓe leñol. en duwanima ɓen sankiɓe nde geno yurmotoɓe yaafoɓe. en duwanima sankoraɓe ɓe. en duwanima wonɓe e cuuɗi mbawana koye mumen. en duwanima ɓe dumbaɓe dumbira ŋañŋañalde nde geno dumbittaɓe wattaɓe laabi peewal. ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke en mbi kala talata eɗen kaala carika men hande paɗen ko gendi leydi Mauritani. leydi ndi ceene kame tule. leydi ne tawe hen leñol fulɓe kame ɓeɗo henna wiiteɓe soninke en woni soninkeɓe. ene wonde jolfuɓe kame safalɓe woɗeɓe e safalɓe ɓaleɓe. e peccugol leƴƴi leydi Mauritani bindaɗi mbaɗa e nder ɓoggi karalleje. leydi Mauritani e wideɓe wonno ko laamu Rona Roni ɓiɗɗo Roni Baba. hande leyɗele Europe leydi la France kame Espagne nde tacci keeri ngam yidde darnude keeri ko nden tigui haqqillaji pecce leydi Mauritani ni tigui wonti laamuji Cologne laamu tubikiri naate leydi Mauritani. kono sikki ala yimɓe kala ne kawri leydi Mauritani adino hodde e mum leñol fulɓe ne tawe hen taw kadi ko iwɓe e nder jokli
kono ne kadi e laamu Ghana e ɓen iwɓe ha toon to Niger kame leydi Mali ene taweteno e lappol palol dande maayo ngor rewo leydi Mauritanie. leydi Mauritanie e nder pecce ɗe ɓe pecci ɓe kolliri fulɓe leydi Mauritanie kame soninkoɓe leydi Mauritanie kame jolfuɓe leydi Mauritanie ene wonde wamrankoɓe leydi Mauritanie e pecce maɓɓe ɗe ɓe pecci kamɓe kala so ɓe ndendi koɓe 30% e nder leydi ndi e wiide ɓe ɗum noon salimi kala temedere koɓe 30 so tawi ne nanni ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ko onon ñawata. so tawi a rutima e leñol biyetegol Mores taw kadi sa yiɗi mbiya bidon woni safalɓe raneɓe ɓe kolliri ɓen ko 30% woni 30 e kala temedere e wideɓe so tawi a yurnitima a rendini fulɓe kame soninkoɓe kame jolfuɓe ha e bamrankoɓe ɓen kala so ndendi e kala temedere koɓe 30 so te ƴeewi Mores en walla mbiyaɓe ɓeɓe mbiyata berbere mbiyata koye mabɓe walla mbiyaɓe bidan safalɓe raneɓe ɓe dokki koye mabɓe kewal e leydi ndi e kala temedere koɓe 30 ɓe kolliri ɓeɗo hen wiiteɓe haratinen iwɓe e nokku biyeteɗo Bafour taw hande ko wiiteɓe Mor Noir hoɗɓe e nder leydi Mauritanie ɓurɓe teskirede maccugagu ɓe kolliri ɓen ɓuuri hewde leƴƴi keddi ɗi hay leñol biyetegol bidan ɓe kolliri ɓen e kala temedere koɓe 40%. so tawi ne nanni ko bindi mabɓe eɗen mbawi yurnitade ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke geggen yogay ɗemɗe patene bindi nde tawno bindi ne kaala ko kalamiɗo ko bindi bindaɗi e ɓoggi karalleje taw kadi koko yowa e nder Google e kala naɗɗo e nder leydi Mauritanie ene wawa yiide ɗeɗo henna gueɗe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke leydi Mauritanie ko leydi nandi e pelle ɗeɗo henna pelle ɗe jiiɗa taw kadi ko pelle windariyankoji ko wayno fedde loni tuma nde ɓe jeyti koye mabɓe hitande 1960 e 60 walla mbiyen hitande 1960 ene hawre 28 lewru novembre o ñalawma hande mo gonɗen leydi Mauritanie jeyti hoore mum e yeeso la France. loni leydi Mauritanie naate catal biyetengal loni hitande 1960 e 61 en hawre 28 lewru octobre ha yetti hitande 1960 e 63 ni woni ɓe naati e catal Afrique hitande 2002. leydi Mauritanie e wiideɓe ɗemgal muɗum ko ɗemgal arab rewi hen ko français rewi hen e ɗemgal biyetengal pular kame ɗemgal biyetengal sarankullere rewi hen wolof ɓe kolliri noon leydi ndi ko leydi arabeɓe wona leydi gondi e leydi ndi hutorto ko arab yogay nokkuji noon aɓe ballitoro ko wiyete français
kono ɓe ɓuri wawde joofade e nder ngendi ndi ko ɗemgal arab. Ngendi leydi Mauritanie laamorgo muɗum ko Nouakchott. Sikki ala gila ɓe jeyti koye maɓɓe ha yettiɗo hen laami leydi ndi tan ko noppi boɗeji ɓalejo kala yiitaki hoore mum e jappere leydi Mauritanie. ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke leydi Mauritanie ene ɓuri mawnude e leydi France laabi 4 ne sowo ɗum cowe 4. leydi Mauritanie kala sore ndi ko million ngaji 4 pawɗi innama ade. so tawi a joofima ngendi leydi France kala hitande kene wona 12 ɓiɗɗo gonɗo e nder leydi France en yaha cuuɗi janguirɗi dekken kalani kewendi leydi France. so tawi leydi Mauritanie kala sore ndi ko million ngaji 4 neɗɗo woni muɗum e ko fawi aɓe koɗi e leydi ɓurdi mawnude ɓurdi yaajje e leydi France kene wona laabi 4 heegene naate ndi leydi yoro kame hokkere ne naate ndi leydi aɓe jogii diƴƴe kaɗɗe aɓe jogii diƴƴe belɗe aɓe jogii liɗɗi ha heewi ɗi yogay keeri leyɗele maɓɓe ngala aɓe jogii ndeelam kuɓam aɓe jogii jamɗe aɓe jogii ngaluuji goɗɗi e goɗɗi sabu aɓe jogii kuunoori meeloori aɓe jogii ngaɗoori aɓe jogii hay kanoori kame kijoori kala. ɓesngu leydi Mauritanie salimi kewendi kala temedere ma wi kene fota wonde 50 e joyo neɗɗo gollani koko jooɗi. gollotoɓe kadi so tawi keeɓi jabdi mumen wawa jogade joomum lewru timmudu nde tawno joomum ko joom galle walla haajuji aduna koko pawi e muɗum. ngalu leydi Mauritanie daha seeɗa e yimɓe jooɗi hen heddiɓe ene puuse ha jortoyi e lappol palol dande maayo saha kala ne jerƴe beele jalta paya worgo oya banggue wiye wona e leydi he jeeyɗon caggal nde kayitaji teppa. ɓesgu leydi ndi kaɗa dañde ko wiyete kayit jibinande ha tenteɓen wiyeteɓe ɓaleɓe hakkude fulɓe kame soninkoɓe e jolfuɓe wamrankoɓe kamɓe hen wiyeteɓe haratinen woni ɓaleɓe haaloɓe ɗemgal hassaniya. ɗum noon ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke maye gartu joni e dawal men ɗimmal ko fate ngendi leydi Mauritanie. eɗen goni e dawal men ɗimmal ko fate carika e nder ngendi leydi Mauritanie. e dawal men ɗimmal en kaali hen e kala saaha ɓeɗo henna ɓaleɓe hoɗɓe e nder leydi Mauritanie enen duñe enen jerƴe ha jettoyi fongo maayo e saaha kala taccine mbiye wona ɗo e ndi ngendi jeeɗon taw kadi ala kala cimtol bawgol siggude wiya ɓen ɓaleɓe hoɗɓe e nder leydi Mauritanie ko aran en tawɓe ɗon bidan. ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke oɗo ñalawma hande ko ñalawma manditare leydi Mauritanie
e nder nden manditare ɓerɗe ɗe ko pecciɗe yoga hen ko yaaɓe tawtoyi ɓeɗo henna safalɓe woɗeɓe yoga hen kadi ko rentuɓe tawti ɓeɗo henna ɓaleɓe taw kadi ko loronoɓe tooña daaɗi mumen kaɓɓa ɓoggi duttine mbeela yoga hen ko gasɗe gasa ha luggiɗi nanna toon leydi jorta mumen ene wuuri ɗen gueɗe bonɗe noon kamtorinɗe mettuɗe wanno kay hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi tawne hawre nogas e jeetati lewru novembre manditare leydi ndi koniyankoɓe fulɓe susɓe tabitɓe mbiyani mbaɗani nanga subaka law mbaɗa yarga aduna kala ne laara haɗo ɗo gonɗen hay goto ɗippani ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke nokku biiteɗo inala ko toon tigui oɗo henna gorko taw kadi ko gardiɗo yogay koniyankoɓe biiteɗo Abdoullahi Jiggo ko toon jagga wara ñalawma manditare leydi Mauritanie Samba Oumar Ndiaye ko toon jagga wara ñalawma manditare leydi Mauritanie Samba Baba Ndiaye ko toon jagga wara ñalawma manditare leydi ndi Ibrahima Diallo ko toon jagga wara ñalawma manditare leydi ndi Mamadou Hamidou Sy ko toon jagga wara ñalawma manditare leydi ndi Mbodj Abdoul Kadiri Sy ko toon jagga wara ñalawma manditare leydi ndi Samba Demba Coulibaly ko toon jagga wara ñalawma manditare leydi ndi Demba Diallo ko toon jagga wara ñalawma manditare leydi ndi Mamadou Saydou Thiam ko toon jagga wara ñalawma manditare leydi ndi Mamadou Oumar Sy ko toon jagga wara ñalawma manditare leydi ndi Abdourahmani Diallo ko toon jagga wara ñalawma manditare leydi ndi Mamadou Ousmane Ly ko toon jagga wara ñalawma manditare leydi ndi Mamadou Demba Sy ko toon jagga wara ñalawma manditare leydi ndi Alassane Yero Sarr ko toon jagga wara ñalawma manditare leydi ndi Amadou Mamadou Ba ko toon jagga wara ñalawma manditare leydi ndi Lamtoro Camara ko toon jagga wara ñalawma manditare leydi ndi Souleymani Moussa Ba ko toon jagga wara ñalawma manditare leydi ndi Oumar Kalidou Ba ko ñalawma manditare leydi ndi wara Amadou Mamadou Thiam ko inal wara ñalawma manditare leydi ndi Samba Diallo ko toon wara ñalawma manditare leydi ndi Abdoulaye Boy Diallo ko toon jagga wara ñalawma manditare leydi ndi Cheikh Tidiane Dia ko toon jagga wara ñalawma manditare leydi ndi Samba Bokara Soumare ko toon jagga wara ñalawma manditare leydi ndi Moussa Ngayda ko toon jagga wara ñalawma manditare leydi ndi Siradio Lo ko toon jagga wara ñalawma manditare leydi ndi Demba Oumar Sy ko toon jagga wara ñalawma manditare leydi ndi Adama Yero Ly ko toon jagga wara ñalawma manditare leydi ndi
Jibril Samba Ba watti nogas e jeetaɓijo ɗum waɗi ñande 28 novembre ɓeɗo hen sagataɓe jeetato nanga hattiɗi daaɗi min mbaɗa yerga beltina yoga hen gubba koye fosuji ha hande ɗo gonɗen jinna mumen e ɓesguji mumen e suddi mumen hay goto pawani e mumen e yitere hitande 1999 e nder falde guidima ka ko hunde hulɓininde waɗi toon tuma nde ƴiƴameje fulɓe dufa taccina maayo Sénégal nokku biyeteɗo Guiraye walla mbiyen Gouray ngam yaɓande Bakel e sarade jokli leydi Sénégal kala ha yettinima hitande 1999 duuɓi tati ha faynma duuɓi nayyi musɗi gulɗi jaw ƴiƴameje dufa leyɗele kefta jawdi bonna galleji bonna ko fulɓe joguino kala tetta didda ndiwa mbiya wona e ɗe leyɗele tigui jeeya ɓeɗo nogas en jeetato ɓe limtuɗen ɗo kala ko fulɓe labɓe labtuɓe hakkude sergent kame colonel kame soldat ene wonde chef ko ɓe tigui nanga on ñalawma pittali mumen bonna jeeɗiɗo woɗɓe nangaɓe kañumen kala gubbida e gaska gota ko Harouna Moussa Diallo Adama Oumar Diallo Galo Djeyba Yero Hawa Dia eskey Seyela Mbaye Ba Kodel Diallo Adama Bokara Ba ɓe nanga gubba e gasɗe ne guuri ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke o saaha mo gonɗen kala pullo mo jiiɗa ene jogui naggue walla mbaalu walla mbeewa walla mbabba walla puccu walla gertogal yoga hen ne jogui jawdi ha heewi yoga hen ko joomen galleji yoga hen nane jaggi ngaluji ene lammini e banqueji kono sikki ala kala piggal ngal fulɓe piya so tawi kenal lakkitare seeɗa wutti tan enen kala sunare men yadude kalkenal jejjiten ha laaɓa ha wiye ceer keddorɗen mettinde e kala saaha so tawi saaha oɗo heedi moni kala e men ne saɓɓito ene simto ɓernde mum ne heewi dak mette so tawi en dentini jawɗele men en coodi jaydeli mawɗi eɗen kaala hen goƴaji men eɗen dentini ngaluji men eɗen gullitoyo e pelle mawɗe saabu hande won pelle windere goɗɗe ngam yoltude haqqe innama aadeji ɓen ne jogui kayitaji mumen ala foɗo donki yaade windere ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke yonti enen kala daroɗen beele mbawen yitade koye men eɗeɗo hen golle kamtoriɗɗe baɗaɗe e men ha hande hay goto daraki wiyen koni wayi walla koni waati hay goto wallata en ko enen ballata koye meɗen so tawi noon ballitortoɗen ko cibtali kame cabtali kame seppoji ɗi gandaka kame seppoji ɗi dowlinta en kame seppoji ɗi kumtata ha juji men ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke maduna gas en joltani hujjaji ɓe jaggaɓe ƴiƴemeji men dufa eɗen laara tene ɓooyani hay seeɗa yoga hen jejjiti yoga hen cottama yoga hen baylima
ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke wasiyam faade men gaccen seppoji e nder leyɗele men ndendinen jawɗele men cooden émission ngaji mawɗi e jaydeli mawɗi ndentinen jawɗele men ma hen cuuɗi janguirɗi towɗi ndendinen jawɗele men ceeken leyɗele men mbaɗen gese mawɗe ndendinen jawɗele men mbaɗen gese liɗɗi ndendinen jawɗele men mbaɗen magasin uji kame forage uji kame kuɓɓam gollinen ɓesguji men janguinen ɓe dokken ɓe sembe beele ɓe tetta ngu laamu e juuɗe ɓe woɗeɓe so wona ɗum duuɓe e kitale battintoɗen ko sertude saabu hande dawrugol fuɗɗima serdude yogay men ɓe nana beltani woɗeɓe ɓe nana tikkani ɓe woɗeɓe wonɓe Mauritani caggal kay ko enen kala mbarana ɗum noon ɗo e judde enen kala ma en certu ha laaɓa ɓeɗo henna woɗeɓe witeɓe safalɓe daña sagoji mumen ɓiɓɓe leydi Mauritani enen kala en denti en duwanima ɓe sankiɓe nde geno yurmotoɓe yaafoɓe kala kadi ɗo koreji mabɓe goni kala en duwima toñaɓe mbara yo geno nannuɓe aljanna en berti juuɗe faade geno towɗo nde geno hollata en lawol holno mbatten ha nanguen o gaño bannoɗo ngal baɗal kamɓe kala ɓe daro e yeeso cuuɗi ñawirɗi ɓe ñaawe araray weɗo wona en dañi polgu ngol lawol de koma puggen yogay demuɗe nde wawa udditade beele jiituɗen koye men ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ɗum wonno yewtere men carika hande ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen